yeeɓiyankoɓe Pindi TV nder leydi sagal leydi on calminama on juurama on beltanama on mbiyama kadi bisimilla moɗon e yewtere meɗen yewtere pinal e gandal en garti ɗo no gowɗen wadde e kala saaha joɗodade musidɗo meɗen mawɗo meɗen hono mawɗo Boyri Thioune e ngolɗo lawol noon en garti kadi so lamɗo jaaɓi jokkude golle no kewɗen wadde ni Boyri Thioune en junnata koye haala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Maaleykum salam wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. Mi salminima mi juurimama mi yettima no fewi mi wiyo kadi bisimilla ma e yewtere ma ɗo a wonani wiya yakni bisimilla pinal gandal. A jarama gendiyanke leñol jamalla wiyete mun ñalle mun waale mun ko noon aduna o windori en calmini bandiraɓe toɓen Europe Amérique Austral Moyen Orient Afrique centrale Afrique de l'Ouest toon to dawlaji denduɗi to ɓe mbiyete Anglais United Siré to tawte ni Boubdema Siré en calmini haaliyankoɓe men yeeɓiyankoɓe ayabo Pindi TV en calmini mbimi e wimami pulagu ndimagu e ñeñagu jinnaɓe e ɓiɓɓe badiraɓe suddiɓe israɓe alfaɓe dina alfaɓe aada en mbi kadi juulemo wuuri yo Allah kentede o saama wuuri yo Allah junnu balɗe moƴƴina battande ko rewa Allah yo jaaɓe ko tata yo yaafe en garti ɗo e Pindi TV télé kettateɗo funnagueji e hirnigueji yontere fo lawol gotol taw ko oɗo saaha taw ko émission men pinal e gandal en ardi ɗum katante leñol woni Abou Samba Diop gendiyanke haaliyanke wittiyanke dartiyanke dartowo pamno yimɓe gueɗe jarno ko wayno aadaji ako nandi hen nde tawno dillere ko kadi ciftinoji yimɓe e gurdam mumen e sangre jaam mumen heeɓa ko wayno awre puɗi magol miijogol keeri leyɗele ɗin musibaji gonɗe aduna hande puɗɗi ko guilanki aada ko hunde tawrano leñol en jetti Allah en jetti katante leñol woni Abou Samba Diop eɗen ñaagui Allah yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina battane makko en calmini bandiraɓe rewɓe sartiɓe en ɗo ɓe mboɗandi men garoye mabɓe mboɗaɓe présenté caméraman uji ɗi inchallah so wiyama caméraman uji Pindi TV noon en miijoto Samoyoɗo Yadou Yacine Damano Boyema Dioro woni Djiby Dieng mo ganduɗa baɗɗo gurdam mum foof gam ɗemgal Pulaar lamɗo ceɗɗo min calminima ɓurɗo e Pindi TV ɓuuri ha to nabaji siwol ñanden sikala wona majjere awde lamde ko dalilu coñal moƴƴal so dunde fuɗe ɓerde ko ɗemgal ferto ɗum ɓelal ɓerde ko haltidde yidde ko diidon so diidima e ɓerde junggo heɓata saka momta kala ko dewɗa ha jiɗɗa dowɗa ko tinata tan tinatɗa ko hoorema par ce que yiddema gasɗen wadde hande jilmu wuuri e hollide bandiraɓe en garti e émission men yontere fo lawol gotol alarba taw ko ɗo e Pindi TV hande noon garten ko wadde julmu wuuri salmodirde e bandiraɓe ɓe ɓe Europe Amérique Asie Austral ɓe Fouta e Kumbaru Mamadou Dam Gaye lemunna lemu guiɗaɗe koye lawle nammare toon to mboɗeri feela faltate joñe sabore garamare en calmini ndimagu ngu e ñeñagu ngu en calmini helfaɓe dina alfaɓe aada ɓe ko ɗum hande gartuɗen gam salmodirde e bandiraɓe e wadde ɗumen julmu wuuri ko ardinde puɗɗitoɗen alarba foof émission men pinal gandal taw ko ɗo e Pindi TV e gardugol mawɗo men Abou Samba Diop noon en calmini dendagal bandiraɓe toɓɓene oɗo saaha haalnano yeeso ma e présenta cameraman uji ɗi e sélas o jonde men nde no wayni hande taw ko ɗo e Pindi TV eɗen badde e bandiraɓe julmu wuuri mbiɗen temtem heero gumbo heeɓiyata heeɓani yo lo yardam ɗon bisimilla noon tigui mawɗo Boyri Thioune a weltanama no fewi ma en gaare bandiraɓe inchallahu rabbi kamɓe jogui kaɓirɗe ɗe to banggue réalisation o tawa ardiɓe ɗum ko Djiby Dieng noon kadi ne so lamɗo jaaɓi ma en garte ille mabɓe goto kala e yettode muɗum e hollude kadi tolno golle mum ɗe waɗata ɗo golle baɗɗe fayida e Pindi TV mawɗo Boyri tawde woni garɗa ko wadde julmu wuuri yeeɓiyankoɓe men nder leydi sagal leydi ene gasa wonde ɓoyani ko ummiɗa ni Fouta sen mbi Fouta noon to jatti ɓuuri konnandema ɗi ɓuuri jigganto
wonko heewi oɗo sahaa jooni wonko dillirte toon mbeɗa anndi so tawi a waawi en siftinde heen haɗa mi ruttade banndiraaɓe men ɓe ngannduɗaa ɓe aɗa foti ɗumen wadde juulum wuuri nder leydi caggal leydi gonɗen koye lewru mboyi noon so haalama wonko miijete heen ko heewi tengti noon gaccuɗaa koye waloji ɗi no puɗɗi soñeede so a miccima caggal e oɗo sahaa ko wuura ko walla no wuurda ni walla no wuurdata noon nden ni so oɗo sahaa yonti holko ɓurno wawde mantinede e nder gure meɗen gure ɗe ngannduɗaa ɗe yimɓeɓe nattini gaweje ɗe calleje ɗe kundama ha cukki calleje jama ɗe foti kadi ko calleje jakkaɗe e on sahaa holko mbawɗa hen siftinde holno wayatno. a jarama katante leñol oɗo sahaa so tawi gaweje ɗe naati ɗe gatti ha e nder wuuro he wonɓe gona e nder jakkaji ɗi sukaɓe gona e nder nokkuji mumen gonata ɗi ɓe kippata ko inde yangue janaysi wono jama lon gondi ɓe kippata ko salmotirde e haltidde nde wonno so tawi gueseɗe dawe hande kamɓe gondi jeeri gondi waalo nde wonno keeri leyɗele hakkude mabɓe e keeri hakkude mabɓe e koye mabɓe e keeri hakkude mabɓe e galleji mabɓe haɓe koccitiri poye taw ɓe potani kirade ɗimague ñeñago jinnaɓe ɓiɓɓe badiraɓe suddiɓe hesiraɓe halfaɓe din alfaɓe aada toon to Fouta Coumba Mamadou Kay Lemuno en jetti Allah oɗon installation ko kamɓe tan mbaɗanteni kamɓe tan ligganteɗo kamɓe tan kalanteɗo kamɓe tan jahanteɗo kamɓe tan ɗen gubbinteɗo ko hanki men gam yeynade hande men gam fewnude janggo men ɗum noon eɗen mbiya bisimilla mabɓe e émission men pinnal e gandal gummiɗen ko Nabbaji Sow eɗen jeeyi ziare coɗa Samba Ali Diary ɓuuri librere tawde ardi ɗum ceerno Lambalo waɗante en ɗum ko ceerno Aliou Thiam mbaɗen en direct toon eɗen nawi Pindi TV tawne waɗa ɗum coordonné Djiby Dieng somo waɗa yaade Yacine Damano ɓoye majjoro ceɗɗo laaɓɗo joguiɗo neddi mo ala haala toppitiɗo golle mum mo ala goɗɗum ko wona ko yiɗi ko noon en calmi dendagal bandiraɓe Nabbaji Sow naɓe arnoɓe siyare Lambalo ko ɓen goni joom Nabbaji Sow en ko Boucar Lambalo e Kelmaka Lambalo tawiraɓe Abdourahmane Gabou Jinda Sosa ceeɗe kodi walda en jetti bandiraɓe arnoɓe tawtorede ɓe foof ɓuure ɗe foof mo limti juuma aɗa andi commune Nabbaji ko commune ɓurɗo mawnude e commune aji département Matam jeeri e waalo ɗum kodi koye jeeri kono min ƴogata koye maayo ɗum noon kala bandiraɓe arnoɓe notade hen hitande fof lawol gotol taw watta ko coɗɗa e Samba Ali Diary ɓuuri luɓorede min mbimi ɓe jarama coɗɗa e Siwol seɓɓe 5e Haddar Dara Salam Jamweli 5e arrondissement département Sata Karwel gouverneur o ko Samba Dem min calmini Oumar Samba depuis Philadelphie so tawate ni Boubou Demba Siré yo Allah yoɓon moƴƴere min beltima no feewi nde ɗofde ɗo Pindi TV tawne waɗa ɗum coordonné Djiby Dieng e gardugol Abou Samba Diop nawde ɗum ha Nabbaji Sow min jeeyi ha Doumgour Alpha pour wadde ziare o filmé ɗum noon en jetti Allah en jetti Pindi TV en jetti mbawɗo meɗen Abou Samba Diop daraniɗo leñol bawɗo waɗande en ɗeɗo gueɗe e kala saaha jarama en garti ɗo e wuuro lamorgo ngon Dakaru Afrique banggue hirnangue en mbi dendagal furankoɓe ɓe jarama teddugal mabɓe en ji golle mabɓe e palle mabɓe e darde mabɓe nde garɗen toon yo Allah yoɓɓe moƴƴere en battonima wuuri en ɓeydi en ustaki katante leñol noon tigui ceerno Boyri e namdal ngal so a yettade hen taw nde gasmande ma ar hen joni inchallahu rabbi so tawi ruttima caggal e oɗo saaha joni to banggue bandiraɓe men so gawe ɗe ƴeeŋi holko kewno hutorade to banggue pijirloji mumen to banggue pinal mbiyen sen belama walla ko wiyeteno fina tawa ko ɗum ne waɗa jokka jokki e gaska wonde hayso tawi fuɗɗima wiljude seeɗa kono wonɗo heddi kono min jiiɗi ko siftinede holno wayatno so gaweje ɗe garti natti yimɓeɓe gila to banggue gacculi ɗi no mbaɗirtuno bamɗi ɗi no dimdirtuno pucci ɗi e ko nandi hen ha saji ni gueloɗi oɗo saaha so yonti holno hewno wade e nder Fouta aɗa andi tubakoɓe mbiyata ko
minir fof aduna ne ɓeydo pinal e gandal midina fof minir fof aduna ne waylo winamo toɓa toɓani ilam ilani toɓa haade asaman ilam haade maayo walo ilde pastel suuna yalti leydi sunare naati feela yeehi felore heddi ko ɓe mbewni fulɓe kadi en walde noon oɗo saha so waɗi ene waya ɓe kewno manqude taguji soɓe gona e golle he nde wonno goto foof ene hucci e guesa goto fof ene hucci e jowre goto fof ne hucci e coñal soɓe pini 6 heures du matin ɓuuri welde ko hakkude wuuro ngo e guese ɗe hakkude lawol he ɗon ɓuuri welde ɗon mbeɗam temo woni hakkude guese ɗe e wuuro ngo ko saabi ɗon ɓurno welde ɗon ko jam waale moon jam weete moon on pini ɓe doƴi ɓe mbedori ɓene doga ɓene duttone jejjitene gaddoya dendiraɓe ɓene beddodira yanoji ɓene dondi kassaji ɓene dondi jaale ɓene jogui gacculi ɓene mbaɗɗe bamɗi ɓene mbaɗɗe pucci ɓene joole sartaji ɓene jaa ɓene gara wonande dawoɓeɓe ene dawa adiɓe rewɓe walɓe toon ɓe ene gadda gawri ene kawra e dawoɓe ene dawa ɗum ko hakkude wuuro ngo e guese ɗe ɗon ko hunde welde fof ɗon ko ambiance ko ɗon woni subaka lawo ɗon woni toɓe kawrata ɗon ɗo ɓe jiidirta subaka o par ce que so ɗon ɓenni so yaha woni 10 heures ɓe jiidirta goto fof wonko hucci goto fof wonko waɗi goto fof nana jiime jowri mum ene heddo noon gueɗel gotel goram hande ndewanmi ko guesa banam gorko kaari pour addude catal hande ndewnanmi ko baba kaari walla sehlam kaari walla pasam kaari ɗum wurtinoya en ɗam hande kaare gaare dawane kam mboɗo soña walla ko hande min ndendinta ɓenne jogui fodde mumen e ñande hande min dimdata ɓenne jogui fodde mumen ɗo ko ɗo jadiral ngal woni e ñalawma o subaka o koye dawol gonnoɗen joni ndeysan jiddigal ngal ne yalta ñeñago ngu ne yalta ñagoto maɓɓe ne jalta cubalago ngu ne yalta pulago ngu ne yalta goto fof ne jogui fodde mum ɗiɗon ñalawmaji cattidigal ngal ne ɓeydo goto fof ene hollira ceelagal e koddigal e yidde e yiɗande yii ko jiimi nan ko nan da e ko joguimi no foti foof furankagal so tawi no jeeyi ha rendi gasi kadi heddi haɓe nawta jeeri goto fof waɗa kippa ko nawtata ko soɓe garti noon ha e wuuro he deeƴi fof tottirama naatti cate ɗe jalti goto fof ƴetti fodde mum ha paari ndesan heddotono ko so yeehi ha futuro juulama sukaɓe rewɓe keɓata digal ɗo ene konga sukaɓe worɓe mbaɗa gorol caggal maɓɓe yummiraɓe en tolno e galleji ne daara ko watta e nder digiral he won yummiraɓe ɗum mbinamami ñanden ɗum ko banggue jamma o tawa saroji ɗi garani so tawi ko jamma ko saro watte guure ɗe sone gara wuuro fof so nara ala nana liite mumen e haalaji mumen ene mbaɗa manifestation wonde ne kollira wuuro kaari rewiɗo walla nana ara walla ummima walla nana e lawol ngal gandodiral ngal jotodiral nden fijirde nden weltare ko on saaha kadi ñamele ɗe fof natti ko ñama no woodi aduna ne weeli kono weeɓani duumade jomiraɗo jaaɓi wurnude honnude goramo jaɓani sasnude yalla yurmo yaafo ɓe gondunɗen ɗon e ɗin sahaji ɓen ɓuurani yumma en ɓuurani baaba Allah waɗi ɓene wanno e nima Allah waɗi no waɗi ɓe newtala yawno yo Allah yurmoɓe yaafoɓe kamɓe mayɓe julɓe so tawi a miijima mayde mbiya ha ni natagaka yalla jaltuɗa e domaine natɗa e domaine jaltuɗa e période natɗa e période jaltuɗa e cukagu natɗa e manggo aɗa mawna Allah ne feñanma ene wiya gogo o aɗa mawna aɗa ronka aɗa mawna aɗa soofa aɗa mawna aɗa ñawa aɗa mawna aɗa ronkita aɗa mawna ko wonno ko ne iwa sehilaɓe ne jaa wurdaɓe ne jaa guiɗiraɓe ne jaa kadi ha gonta koɗo e aduna he te aɗa wuuri aɗa laaraɓe gonta koɗo par ce que an ko woni ɗo ko anda ɗum taw ɓe gonɗa ɓe gandama ɗum woni ko wiyete mawɗo sodade gandal ɓooy wuurde ɗum ɗon mbiya ƴeew en mawɗo kaari
won ton ko yita aduna ko hay dala ko safi men parce que wona domaine makko o wuran ɗum tew tawtarama ça ɓen ko yimɓe yurminiɓe ɓen ko yimɓe hawniɓe ɓen ko yimɓe ɓe Allah feeñani enen ndaara cuwata ɓe mayde feeñani Allah feeñani aduna firtan ɗumen holko yahata holko aduna o yahata aduna o firtanaɓe ha paraɓe jooɗi ɓe kuccitinaɓe daara nde wonno kadi ɓe goni koɓe wuurɓe kono hakkillaji ɗi goni kono mayito nde wonno ko wurdano ko yeehi heddiɓe ko gaddi ko ɓe ganda ɗum kamɓe koɓe jogui ko arɓe ɓe ganda koɓe jogui ɓe gonti hoɓɓe e nder oɗo aduna jillotoɗo mo darotako en mawɓe noon ne keddi seeɗa seeɗa hewani noon kono ɓe keddi hewani ɗum tagui so tawi haqqille ko liggorgal joomum so tawi aɗa jogui haqqille so tawi a woni so jungno haqqille ma daaraɗo jarata ɗo jettinoya miijo ma ɗo ɓe jooɗi ɗo ganda ko ɗon paaɗa est ce que ma yettoɓe walla yettotakoɓe est ce que ma juume lawol est ce que ma heele lawol est ce que ma ñawe lawol est ce que ma hangue lawol est ce que ma dañe lawol est ce que ma yettoɓe toɓe jettiɗo aɗa waynoɓe mbayni aɗa jogui haqqille ma gonta koɗo e oɗo aduna mo jillutoɗo mo darotako sa minni sa junni miijo ma tan ma daño gondirɗa eɗo gonɗa ɗo eɓe gonduɗa ɓe ƴetta lawol ma dañ to paaɗa ha jettoɗaɓe tawa dañani defet heddo noon joomu neɗɗo sa yani joomu neɗɗo noon wiya gandu wona jikku makko nde wonno aɗani jikku a waɗa ko welma ha para gandirɗa noon janggo jumma e ɗum mbiyo teyi ni tan wayi mbasa wadde hunde janggo teya umma mbaɗoyande wiyano o juum kono wona jikku makko te an teyi neɗɗo ñawirte tan kono yiira yallah hokki en yiirede e fannuji moƴƴi yallah hokki en yiirede e jaggotiral e jokkotiral enɗam yallah hokki en yiirede e noɓe jiirano no jiiranno ɗemɓe ni nde wonno koɓe jamreɓe koɓe yontaɓe koɓe selluɓe koɓe jokkodirɓe enɗam goto hen foof ene farnori goɗɗo on e nder ko woni ko ene dolna ɗum ɗo heedi ɗo nde wonno leñol so ala galo ala gando ala jontaɗo ngol leñol mayata albarka alɗuɓe men albarka anduɓe men kono albarka yontaɓe leñol haydara tiiɗani sowona ko tinna ko junngo ƴettata silam kono lay sopata ɓeydi hunde e bonde ko wonde kala mone men ma metto sa ma ñamete albarka ɗin jamanuji wallata ko ɗin sahaji ngal jaadigal ɗin jammaji e ñalawmaji ngal nunɗal gawdima gue ñeñako ngal gandal pinal kuccodiral pooye ballodiral e nder dañal e basal heege ala ɗon ko ala goto fof ne lomto hen ndemo tawaka hande noon ko comci e kalis jamanu otoji e jangde pinal gandal hooram wi ko jiimi noon ko nanmi ko ɗum tagui jooɗiɗen eɗen ƴeewa nangtade ko ɓennuno ko hollirde ɓeeɗo wonɓe ɗo ko ɓenni ko holto gummi holto jeeya e hol base ɓe jibina e holɗo ɓe gummi e holɗo ɓe gummi ɓen ko holɓen ɗum nde addi ɗum ɗo sona ɗum goto fay wargal mumen tan jooɗo o jangguɗo o janggi mo janggano o janggani hunde ko so ñama ley tan ñama gawri kono sa yiɗi ɗeɗo jonɗeli ndeɗo tampere oɗo jamma e ñalamaji ɗiɗo liggeyaji ndeɗo darde fof ko oto ɗum majjute fof ko oto ɗum majjude par ce que so tawi a ronki andar paaɗa artoto gumminɗa mais sa andar gumminɗa sa ronki andar paaɗa ala no duttiɗa par ce que ala no gumminɗa ma ndar ummi holto rutimata fayi ɗum noon koto ɓe ummiɗen ɗo haalte woni pinal gandal eɗen noddi anduɓe ɓe alɗuɓe ɓe yontaɓe ɓe wawɓe hunde yiyoɓe hunde wawɓe haalanden hunde ko yimɓeɓe ene naftoro ɗum woni émission o ɗo wona enen non enen e galna ɗum pinal en galna ɗum gandal ɓe pinat ɓe gara ɓe pindinore en pindinen ɗum noon ko ɗum émission yahata wona enen eɗen pina walla eɗen pindina walla eɗen kaala walla eɗen kalnaɓe non yoɓe gar ɓe kaala yoɓe gar ɓe jiiyeɗo yoɓe gar ɓe pirta ɗo hunde yoɓe gar ɓe mbaɗa ɗo hunde yoɓe gar ɓe balla ɗo hunde yoɓe gar ɓe kalana ɗo yimɓe hanki men gam fewnude hande men gam yaynade janggo men haydara tiiɗani sona ko tinna yonno neɗɗo jooɗa hen teddini neɗɗo tedda hen suurde neɗɗo cuurɗa hen bisimilla
non tigi mawɗo Boyri Thioune noon bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV nder leydi caggal leydi mbeɗa andi ma wat julmu wuuri bandiraɓe men ɓe ganduɗa ɓe gurdama foti koye Afrique e ko yalti Afrique so tawi neɗɗo yima ya watmo julmu wuuri ya wat julmu wuuri ene jogui ko kalɗa e mabɓe ene jogui ko kalɗa e ko heewi ko ganduɗa ko ma arta gueɗe mabɓe hay so tawi noon ma en poɗan bandiraɓe e jewte paade so lamɗo jaaɓi ma artu hen e nokku hen foof holno wurdanoɓe e on saaha tolno aduna o holɗo yaratno kono noon bisimilla maji mawɗo Boyri mbaɗa bandiraɓe julmu wuuri hay so tawi en mbawa limtude wawa wonde inde par inde kono foof wade noon ne waɗi leyɗele ɗe ganduɗa ɗe yettima kono hande bandiraɓe hewɓe ma jiyatmo inchallahu rabbi mawɗo Boyri Thioune. A jarama katante leñol ɓen goni hande wonɓe Europe Amérique Asie Austral Moyen-Orient Afrique centrale Afrique de l'Ouest ha toon to dawlaji denduɗi hakkude 79 80 ha 2011 ko ɓe gonno toon noon en calmini bandiraɓe Abidjan naɓe gila kam ɗo to Mali Bolibana Diougou Koro en calmini bandiraɓe wonɓe Abidjan toon to 220 logement ha to Koumassi 13 ville avenue 21 en calmini bandiraɓe meɗen jooɗiɓe toon payen Burkina Faso to tawte Hamad Demba Dado Abdourahmane to wiyete Gunge wuuro lamorgo ngo Waga en calmini bandiraɓe wonɓe Benin ha toon to Nigéria to tawate to woni Bristol Hotel bandiraɓe wonɓe a Papa Bega Suya Bega Cement ha to Lagos payen Cameroun wonɓe marché Congo to tawate ndesan wonno ɗon ko Boynar wiyete Yaya Konnata yo Allah yurmomo ya fawmo payen Guinée Équatorial to tawte Oumar Hamad Gueye to wiyete Sona gorko mo Diaba e Jarende Demba Guissa Mabo Maram Soumaré wuuro Abdoul Malal Baydi lekki ñalla so Samba Coumba Penda Samba dañjiwaɓe ñalawmaji wuuro Abba Sel yo Allah yurmo ya fo Abdoul Malal Baydi en calmini bandiraɓe wonɓe toon to Libreville to wiyete Kembo to tawte Diamogué Hamed Thierno minen mbiyatamo chairman am fosit professionnel area council excellence sarkolle ɓurɗo e ñalawmaji tawte Moutar Sow gorko mo Nabaji Siwol Belgique Bruxelles ha to Yaya Ka en calmini bandiraɓe wonɓe Anvers tawte Abou Amadou Souley Modi kadi Ba e to karam Boyri kadi Diahamadi nden to Italia so nokku haalama tan nokku siftore bandiraɓe wonɓe to Modona ha to Kaccel Franco tawte Dobale Dieng ko Mounieng Salif Dieng Limamoudou Abdoulaye Samba Mar Fati Jowol en calmini Abou Diop Tokara Abou Diop séri Guedda Konté erima yarade ɓele bacca ballamaji subalɓe kala ɗo gonɗon ɗo jaam kisal wona moon ɓen ko wayno Assel Gueye en Caporal Sarr depuis Nouakchott a salminama a juurama on mbaɗama julmu wuuri en calmini bandiraɓe wonɓe toon to Modona to tawate Alassane Sall Samba Gadio Abdoul Wahabou Kane mo añam yeroyaɓe minim katante leñol buongiorno come va tutto posto grazie de vero en calmini bandiraɓe wonɓe toon to Paris la France sa limti a juumat bandiraɓe wonɓe New York City ha to Philadelphia to tawte Oumar Baba Niang nokku Nebou Demba Siré miijoji mbaɗaɗen ganumma nde tawno ko nokkuji guuraɗi tampaɗi baɗaɗi yilo banggo e nder tumarankagal manggal gandal ala kalis ala ɗum ko tumaragal ɗum wiyete tumarankagal gila ɗo jahanoɗa an daara yimɓeɓe hay darande nde fewani ha mbatta haalude yimɓeɓe aɗa joofo aɗa mandina ha mbatta haalude mabɓe koɓe kalata ko gurda e mabɓe gona hen hunde jeeɗa hen gona e nder hen nangueɗa hen ɓe guettoɗa on domaine ha jeeyeɗa e nder mabɓe tawa ko neɗɗo fonno yiide e tumarankagal e basal e tampere e yaltude leydi mum e ƴengde gendi mum tawa ɗum foof naatema a paari hen nde gartoyta wonde neɗɗo nde a woni neɗɗo par ce que to jari eto jarani ɗo fa passé nde wonno ladde anda ɓi moƴƴo ladde andi kalis ladde andi ko ndimago ladde andi ko janggude hoore mum anda hoore mum ladde andi ko andude yimɓe foof an hetti caggal kala ko gonɗa on ɓurɗo ɗum tagi ɓe mbiya tubakoɓe so keeɓi kalis ha paari ƴetta avion ngaji jaaha nder ladde
ngono yaata toon to ala banque ala kalis ala haydara ɓe cuufa ɓe ñammine ɓe jarne ndiyam en ɓe jooɗa e dankeji ɓe gona e gasɗe soɗo kooti janggo soɗo kaala aduna mabɓe ɓe daña koɓe kalti min mi meeɗi par ce que neɗɗo ala droit wasde meeɗa haydara min mi meeɗi arde neɗɗo ala haydara hokkimi mbulmi walla hokkimi buɗɗiɗi walla ñamminimi walla yanimi taw ala haydara par ce que il faut ko ƴeewoya souffrance holko yahata pour mbawa dañde haqqille no gondirɗa e bande en pour mbawa andude yimɓeɓe soɓe goni yimɓe haɓe gayni an heeti caggal ɗum ko gandal hokat ɗum noon tigui mawɗo Boyri Thioune ko ɗo mbaynortoɗen bandiraɓe nder leydi caggal leydi yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɗo ñawlo yahata ɗo mbeɗa andi konngol ma cakkitiwngol saabu ma en pooɗan bandiraɓe walla en pooɗanimɓe so lamɗo jaaɓi e kala alarba yewtere men yewtere pinal e gandal taw ko an ɗo wata ɗum bisimilla ɗo cakkitortoɗa en mbi julmo wuuri yiɗɓe Abou Samba Diop tawane ardo ɗum Kadiara Amadou Madina debbo mo ndulumaji dembe lamɗo toroɗo min calminima depuis Paris la France moƴƴo Jayel Daba ene waɗa ɗum coordonné Sar Ibrahima Sar Katante leñol Aliou Dem Siradio Touré Siré Malal Fofana mo Daga e ko golle ciftorɗu men toon to yiɗɓe sehilaɓe Boyri Thioune dente men fulɓe tawane waɗa ɗum coordonné Farmata Bassirou Diaw debbo mo Calaga e gaale nende Brazzaville en calmini Houraye Mamadou Farmata Houraye Mamadou Hammar Séri Ama Dia ɓe doɗeltiri mama en calmini dendagal bandiraɓe yiɗɓe sehilaɓe Boyri Thioune seerenɓe ɓe tawane waɗa ɗum coordonné ceerno Amadou Ɗahar Ly Cilogne ceerno Molle e ceerno Alpha Bokum ceerno Kalidji Alpha Dia mo mairie nde tawno so tawi namdal waɗi tan mijoji mbaɗaɗen ga num dendagal yiɗɓe sehilaɓe Boyri Thioune toon to ngaalu yiɗɓe hame Amadou Ly gadagol Tidiani Madani Talla Bowal Ganni mo Penda Alaji Dia MBS international 87.2 yiɗɓe Mamadou Bassirou Sall tawa kadi mi waɗa ɗum coordonné femme Bassirou Diaw ɓen mbiɓe julmo wuuri darde mabɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere ya barke Allah e nelaɗo mum ko limti juuma ɗum noon yontere fo lawol gotol oɗo saaha men gartu alarba taw ko émission min pinnala gandal hande garnoɗen tan ko wadde bandiraɓe julmo wuuri kala mo nanani inde mum kañum fuɗɗi ko haale no woodi kono ɗo haale ala ɗum noon mintaji men jettima bisimilla ɗum noon faala ka ñawi koye am so selli ko gueno fewdita ɗum ko hakkillaji moon jumtuɗi ɗi fewdita ɗum ko yidde yaadude nde jam toon jam ga jam ta kun ɗo yo jam Allah wetanen amin ya rabbi noon tigui ɗum noon yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɗum noon ko ɗo jewten yewtere nde so lamɗo jaaɓi en jetti noon bandiraɓe men mo ganduɗa ɓe ene jadanno e mabɓe yewtere nde ko kamɓe ɗawanno golle ɗe e gardugol nde Djiby Dieng yewtere men yewtere pinal e gandal ha lawol gongol inchallahu rabbi ko ɓoyata sawtol ngol ko musidɗo moon Malick Oumar Ly dusdodira e mawɗo meɗen mawɗo Boyri Thioune yo jaam ñallu ñallen hen